bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe hedduɓe daroɓe aya Piindi TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum en calmini bandiraɓe en juurima weltare amen mawde han huccidde mon e gam Piindi TV wadde déplacé arde ha ɗo e Mauritanie mango arde ha e Nouakchott en gari Nouakchott yillade pulagu ngu en gari Nouakchott yillade bandiraɓe noon mbi ko soynoto noon so tawi saami ɓe ganduɗa foti ko hoccede eɗen gandi Piindi TV hakkude mum e ɓiɓɓe fulɓe wonɓe Nouakchott o wona hunde famɗude kala nde Piindi TV daari ene andi Nouakchott dargol mum Mauritanie naɓe dargol mum Piindi TV ko hunde mawde ene jogui ga fansiji ene jogui ga yiɗɓe ene jogui ga sehlaɓe ko ɗum tagui Piindi TV dañi doole tigui gam arde notitade ko kewata ɗo hande noon salmo daroton ɗo ene oɗon gandi ɗo ko Atlantique holmo noddi ɗo ko Alassane Woudou Sarr holko keɓata ɗo kewi ɗo hande ko jamma pulagu kewi ɗo hande ko jamma Pekaane noddi ɗum ko Alassane Woudou Sarr eɗen gandi cuɓoloji ɗi foof notima funnague hirnague Fouta rewo e worgo kamɓe kala ɓe notitima notita Alassane Woudou Sarr kono Piindi TV kadi haɗani ɗon sen gayni ɗo holto paaɗen ko Elage Baba Mal anniversaire makko ɗo tigui e Nouakchott oɗon gandi bandiraɓe Piindi TV kala e bagage mum enen foof en gari notitade équipe o foof nanɗo Piindi TV ɗo e lewru e lebbi ɗiɗi ɗo e Nouakchott tigui ene ari huccidirde e pulagu ngu ɗum noon bandiraɓe daroɓe ayaw Piindi TV bisimilla moɗon ndewon e am daron holko woni nder salto Thiat Walo bisimilla ma ar jehen daren ko woni nder salga eɗen gandi ɓiɓɓe fulɓe yontaɓe wadɓe fayida tigui machallah jaam hiire mon Piindi TV are mon accoɗo debbonar salamu aleykum moɗon salamu aleykum on calminama Piindi TV salmini on machallah Thiat Walo ayi kay ngal ɗo ñantugal oɗon gandi so wiyama cosaan jeehe Mauritanie so wiyama cosaan jeehe Mauritanie ne tawe toon so wiyama aadi jeehe Mauritanie so wiyama teddugal jeehe Mauritanie so wiyama teddugal jeehe Nouakchott ɗum noon weltare amen mawde tigui huccide ɗo e bandiraɓe ɓe jaam hiire moɗon bandiraɓe kañum ɓesgu muɗum ene ñaguene jomiraɗo subhanahu wa taala mbaɗowo nde weela waɗiri no welira nde Allah waɗata nen jaam Allah ne wawi waɗande ɗum nuuƴi o waɗanen ɗum o jamma kadi yante jammaji o jamma kadi ɓoyere haalede e haade an woɗɗoyde taw ko yidde fismade ɗo ɓiyam garɗo ɗo joni o woni président e fedde subalɓe international mo jumwa mo Allah joƴƴin toro France kono ko annani ko ɓiyam ene jiya to jum on wiyete Baydi Mamadou Hamdiatou Demba Kaba yettama Dia e ɓuri hen andum noon ko bammakko en Camma Dia en Baydi Dia en Yero en Fili en ha Demma Dia en ɗe woni bammakko en omo wondi e musidɓe makko anani e gorko cubbal joom Matam mo alda e namda kadi ko joom mbakna yettama Paam aɗa wiye bisimilla e tanum Alaji Baba Jongo joom cofe lawo Demba mo alda e namdal yettemo Jongo yettude jataɓe pulisama ma jeeri ma yo Allah malago mo Allah joguin ɗo e wuuro men Nouakchott inna wiyani ne Amadou Oumar Mali Bokari jataɓe Demba jati tampo gaɗo ali mo jamme paare mbaran alhamdulillahi rabbil alamin Allah oɗo ñalawma mo ñaguinomi min Abbas Gawlo nde Allah wurnatami wurna julɗo fo tewa Allah jokkowo enɗam ha Allah tawnani oɗo jamma e oɗo jamma wona kaali jiɗi toon somi hokkama noon mboɗo yiɗi ko goɓa mi waɗay poste kono noon
holko tambimi ko yidde anini ndeysan andinde yimɓe ɓe abbas gawlo gandal ngal jogui ngal maayo welgo hay maayo haango tumde fof mboɗo jogui kaale mum alhamdulillah rabbil alamin ko tam indu nenam yanti hen duwol bam yanti hen kono ceerno o tuɗɗima leppi leydi kono tuɗɗaki leppi gadje hamadi ajuma hamadi hamme wutte paari kene hamde allah gilleen on wiyete Abou Fall on jeeyi oɗo jamma so woni o jeeyoyo jamma kala ko jaggunomi min Abbas Gawlo mi woppat mi arame renday aneni jeeɓe jamma o no wonno omo tiiɗimi no feewi kala ko gandumi e cuɓalagal mbimi o suusni o sasni o hokki kam aneni gandal o hokki kam aneni ɓernde ndeysan no jettirimi cuɓalagu aneni kanko aneni Abou Mouhamadi Abou Aljuma Hamadi Hamme wite paade Hamdallah Gille en paade jam hadde men nadde taw e ko addi en ko walla jamma o bismoɗen oɗo miñiraɗo ene jeeya ko jogori gollanade en ɗo e nder pisto mi wino on so tawi Allah rokki en wurde ha ñande hen ma en ji surprise aji mawɗi ɗum ɗon Bessel c'est un jeune artiste peintre ko jeeyi sababu hande ha gonɗen ɗo henna en garani toon taw kono noon somi limti téléji mi yejjitta Suudu Baba TV pewnuɗo Alassane Wuddou Sarr kolluɗo Alassane Wuddou Sarr aduna o en jejjitta fedde men fedde jalluɗi jaam so tawi Alassane Wuddou Sarr hande woni e dingaral ha aduna o yi ɗum kala ganduɗo Alassane Wuddou Sarr andiri ɗum ko jalluɗi jaam kamɓe goni dariɓe toyene ɓe kamɓe goni jaɓɓontoɓe en hoɓɓe ɓe kamɓe goni kadi jogorɓe kadi wodde ɗo enak sone gudditi Pekaane o maɓe ngar ɓe mbaɗan en koɓe mbaɗanta en ko koɓe gono wadde ko fate cuɓalagal sukaɓe Cheikh Tidiane naati ɗo henna dayira mo jinmi naati ɗo henna sukaɓe ganduɗa ala ko dari so wona darde El Hadji Oumar Al Foutiyou Tall ala ko dari so wona darde Cheikh Ahmadou Tidiani tusɓe kam e kala fannu bisimilla on min paanima ha hande de on cuwa hade min wadde mi bismoɗo hooram so tawi mi wawi wadde ko mbaɗanmi ko mbeɗa yaha jahami dow mum ko caggal Allah e nelaɗo muɗum ko baalowo caggal am o woni jeewo galle o ma chéri bisimilla ma jeewo jam bisimilla ma yummum sukabam bisimilla ma mon amour bisimilla ma mon cœur bisimilla ma ko jolfo wiyata ko wadde jonge wona question wadde jonge neɗɗo yo won reconnaissant wonde artiste no wayi musée gila e théâtre uji ha yettiɗo henna jaaha goppa debbo caggal maɗa mbaɗa lebbi e nder Fouta mbaɗa lebbi e nder Fouta ɓernde ma ene deeƴi ko woppude jeewo jaam waɗi ɗum muñanɗomo jiɗɗo ende mam yiɗi ko gondumi kala kono noon wonko jimmi ñaganemo ɗo ene nder e dow public o ha ko jeewo jaam ɗum komi gandu ɗum ko jeewo jaam Bessel komin tournata walla kan tournata o kayni
Abou Fall bismillah Fati Argaye Fati Argaye xam nga ko comme 5 minutes 5 minutes on jaaforo mi non hande Fati Dardo o woni Fati Abou Fall o ko bi Abou Fall so mi yettidima e Abou Fall ha gilli ngoni hakkunde men ko sabu Allah e nella musababu de o assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama assalamu aleykum Nouakchott assalamu aleykum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe weltare amen mawde arde ɗo e Nouakchott nde wonnoon nde Piindi TV dari yiɗi wadde Piindi TV nde Mauritanie naaɓe keedani hen caggal ɗum noon so tawi min mbaɗi déplacement min gari ha ɗo e Nouakchott gandon ko weltare mawde nde ala ɗo haaɗi bandiraɓe onon kala jooɗiɓe ɗo e salle he kala beltontoɗo Alsane Wuddu Sarr yoɓen nan dande moɗon dow gulɗi mon e kelɗe mon Alsane Wuddu Sarr ko gorko cuballo jontaɗo machallah jiɗɗo hoore mum jiɗɗo pulaagu nde wonnoon a wawani yidde leñol ma tawa yiɗani hoore ma kadi Alsane Wuddu Sarr ko gonɗo e télé e radio kono mo wona haaside télé hay goto e radio goto nde o fuɗɗoto ngal ɗo gollal o wi Rugui Sall mbina kam Tidiane Ettou Sarr mbeɗa yiɗi télévision Piindi TV mbaɗa noon kam publicité mbaɗon déplacement kadi garon ha Mauritanie ɗum noon oɗon gandi weeɓani ko weeli kam e oɗo jamma kadi ko waddamo rendre hommage oɗo gorko pullo tidduɗo leppi leydi kono leppi leydi kay tuɗɗaki teddugal makko nde wonnoon haaloɓe pular mbi guiɗo agnere weeɓani kono enen hande en jiiɗo guiɗo agnere par ce que en jii weeli yurminima ha bojji gaari hen ɗum noon hamin mbiya tan duttiɗo yallah yurmomo yafomo harnamo aljanna kadi ko ɓuuri welde men hande onon rewɓe ɓe oɗon gandi koye 8 mars gonɗen nde gonɗen e 8 mars en jii kadi yidde feeñi hen machallah debbo ne foti wadde jonge kono gorko kadi ne waɗa jonge nde o nodduɗo séri koko makko o teddini ɗum o salmi ɗum onon rewɓe kala so tawi oɗon beela kadi oɗon gandi koye mars gonɗen mbaɗon kelle moɗon dow nde debbo mawninte nde debbo yettete nde debbo jarete ɗum noon weltare amen mawde Alsane Wuddu Sarr minen rewɓe kala min beltanimama ɗum noon Piindi TV ɗo e Nouakchott min keppani min kaɓani lewru hamen ɗo tigui hamen gonde moɗon hamen pijje moon hamen jalde moon nde wonon min mbawa yobde Mauritanie so wiyama gandima a tawe ɗo so wiyama cosaan ma a tawe ɗo ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe mbiye bisimilla Piindi TV hamen ɗo hen papis kome no mbaɗɗa miñiraɓe ma papis kome no jiirɗa oɗo jamma oɗo jamma waɗi soɓoyoɓo no babam Ibrahima Boɓe he wiide ni muko ma ko waɗi follere monnima hande ko cubalagal woni ɗo aɗa andi hande Piindi TV so ari e nder Nouakchott ari ɗo sohlono Piindi TV so ari e nder Nouakchott ari ɗo yiɗono yiyede ɗum noon ala ko jeeyi ɗum sona Alsane Wuddu Sarr gendiyanke mo yiɗa cubalagal yoolo o wandande sen gummimi ɗo paɗon ko relage Baba Mal Piindi TV bisimilla moon e rewo Samba mbiɗa sikki jammo hande mataw ko wula jammo hande wona mi mako baba Ibrahima Boɓe wiide hande mukuma ko waɗa follere moñño jarama papis nden jowen rewɓe fulɓe wonɓe gaaɓe machallah oɗon gandi Nouakchott naɓe ne mbawi ñamtade machallah cuuɓuji jooɗi ɗi cosaan baɗɗo fayida ko ɗo tan tawete salamu aleykum min calminima inde yettode yo jaam salmi noon Piindi TV salminima no jiɗɗa hande jamma hande o Alassane Karɗo Piindi TV min calmini on emin daara jammum o jeeya koye wandiraɓe rewɓe Abou Fall yo Allah yurmo ɗum yafo ɗum fewnamen micro ji o wiyete ko Dewel Diop omo salmina Piindi TV omo yeeɓa Piindi TV e saaha foof kadi omo weltani Piindi TV par ce que min jeeya koye rewɓe jeeyaɓe daraniɓe haqqe debbo wonɓe mouvement associatif wonɓe ko wiyete société civile
min jaago e femme leader ɗum noon jamma hannde o ko jamma futankagal no mbiɗa nani ko jamma cosaan kadi nde wonno aduna ko wawi wuurede fof battane neɗɗo fof ko mayde bandiraɗo ma gorko mayɗo ko bandiraɗo gorko tedduɗo forsuɗo nden noon aduna woni hen ko meeɗi yette jara merci amin ñaagi kadi won délégation ngaji ɗi ganduɗa ene mbawi taw gari taw min tinani naati Fati Pal so jomumen gari yo tintimin naati min ganda naati min mbawɗo men bismade Fati Pal eɗen gandi arde fof bismama oɗo jamma hannde ko bamma ko waɗete rendre hommage ɗum noon Fati Pal holno jiiruɗa jamma oɗo hannde Piindi TV salminima machallah ko weltade tan kadi ni jimi ɗo Piindi TV mboɗo welti ha ko ɗon wawi hadde vraiment kadi jammo kadi komi belti natal machallah par ce que ko babam teddinira jammo nawanmin ɗum ɓogge machallah kadi yimɓeɓe gari kadi norima hen kadi ɓe foof machallah ko famille makko gari nottirade hen vraiment Alassane Woude Sarr mboɗo yetta ɗum a faami kadi Alassane Woude Sarr goppi ɗum tan koye Allah ndeysa min ji Alassane Woude Sarr haali haala bamma howwoyi nde woyi nde holno wanma wallahi ndeysan o siftori tan ko hakkude makko ndeysan e babam no wandirno e babam en min wandirno e babam e tout ça kala to min jaaha min gara min mbayno ɗum e fof machallah kadi kankone kadi min mbawa yettudema dal min goppitama tan ko Allah par ce que natiren Abou Fall siftorde mayɗo mo wano hirde nde o teddinir ɗum joom haalisaji en nanɗo ha mbayno leydi a faami kono baba min sankima hakkadi ndeysan o ari o teddinir ɗum ɗo aɗa andi weeɓani jarama Fati Fall eɗ ƴewat kadi bandiraɓe Aboubacar Fall cheikh makko oɗo ko séri dombaya mo machallah debbo no waɗi jonge gorko no waɗi jonge cat jalal mo cuuɓi min calminima Piindi TV salminima juurimama no jiiruɗa hande jamma joom galle ma o mi salmitima Piindi TV mi wimon kadi bisimilla moɗon e leydi amen ndi bisimilla mon e galle amen o bisimilla mon kadi hirde amen nde ko weltade ha ɗon tan wawi hadde emin belte jamma hande o emin belte jamma cubalako emin belte jamma Alassane Woude Sarr o noddi subalɓe fof kadi notima ko alhamdulillahi rabbil alamin tan min mbiyata tellement emin belte hirde nde ha ɗon tan wawi hadde umbe maɓe mayo no Alassane Woude Sarr ɗo ko ɓokke zamani kacce dañcaɗi yoole ko yooli ɗiɗe yaki e maayo Alassane Woude Sarr mi haalanma ande laana wele yaalo laana wele maalo ma demminaari ɓurama jamaja funnange ɓe fijarrega e maayo ngufa joña wara amukuji kaya kagani julle kala ciiɓe naata ida naata e kebbe hakkundere warko wonno ko pucci gonno o laɓale sengte hirkeji jowe heddo si olum ka mais to bonna gaberi saña wulide lanam ka ko lana jamdi ka tira ka moja ka nyaaya ganani ma kaya ma meya joni ya jiji do jaga do mon nan ci budi jan nyan cak jabul kama jambulo kum ka di kunan ka de kunan alla je kunan je dal dingi lang fugan ya lokam ko fukura ya jokku chora ba je ma e molu fel jaw dama fonde iman demba jangal bay bu hinay lay ma do ka kacce ka ci bawdi tumbale buri ci ene yoltere falamon de sa sisi hamadi polade la de bi toy lende barode je bidiri fodi badara fodi biramu nyakke biramu nyakke tere da hay goma da mano da hay goma turje malu gatru mer kitti gatta baro ma koten diru tuman sin da ko bakkar fito inchallah mo fito balduma coro ko bombo certo ko bombo debbo jinni naati motti yalti coro ko bombo certo ko bombo gorko jinni naati motti yalti sigama ginat sige ngas to ko fongo ga ko fongo sigama fal yoni hiyo san kam fal do de bokke to ki seri mo lewa alo no mi tere la ma Amadou Abdoulaye Salli Amadou Makam fedde sar songa ule ɓe noon termisi me en waalo budu yurmede mawɗo maɓɓe ko Binta Oumar Binta e Sara Ali Amadou mañal maƴel atten mosoru hamme biro mbayda Ali ɗo nodduɗa dewel Amadou Abdoul Salli Amadou Makam joom mbawo eli ngaabu jinde jalaji modi hamme Samba koddo suudu pullo Amadou Abdoul Salli Amadou Makam joom mbawo eli ngaabu jinde jalaji modi hamme Samba
ene duusa banum gonko Alassane Kalou Fall ene naatira dibooli ɗe hayma baane lakum diinukum wali yadin nenam rokkimi dibooli taw mbeɗa wonde e dibooli ma hayma baane lakum diinukum wali yadin babam rokkimi dibooli taw mbeɗa wonde e dibooli hayma gotte lakum diinukum wali yadin ɗima paali ma nayki ɗima nayki ɗi sorsorede wurwurede yawtide yanom ma ko yanude ɗum wuttu coore danna jom nana winda way ñaamo tangila ango somi imi Abou Kalou Fall Abou Amadou Abou tepare jam dagam jeero koye lele sawa gandi toon somi ma miijo danna jom nana jam ture baje mikke naaɗo laago fof ko jarunti baggele dow bawɗo boluɓe Samba wullani mere wulla kadi jigaji ndewam ɗi jeeyi watun ɗi sala watun lillahi watun totol manggal kay wasa watini min kam wasa watini bolmal manggal wasa watini min kam wasa watini ɗi booli jifin ɗi booli naaru mi rokkata guilɗe mi haɗe gañango hoore ngaari sabu ko tanamno Seydou Ali yero baw hen ngabbo jendi guelaji modi hamme Samba kodde dikel Amadou hamdin jibeeri ɗo ko tifo bañi huntu waali joola Hamad jokku coore ala wi sare ndo ko jibeeri sare ndo ko baba ɓe sare ndo ko jajaɓe sare ndo ko Bokara Bayti ɗo moƴabu mariara Mamadou Raki wuuri mbaƴi so tan namorni nala wortini ko ɗo joppa jopade waɗi ñaami ayo o tan naworni nalla oko papis ko me ɗo papis seeɗo salli kaaliɗo salli tanum sago Samayel Moussa Amadou Sama Damande eto modi dewaɓuge nde ɓami balle walalde salluɓe sambiran gorka Ali Fade Jakel Badiou annuma duwade o wimi Hamadi Aysi bisimilla maɗa maɗi milla maɗa eyo papis ko me minama balle wa alalde doɗo fari Ibra Samayel Moussa Amadou Sama Damande eto modi tole mama jom gonɗo rabi kumo sala fatara wurmo jegne ditto jofo fele fiɗa haajo Sambulto Abdoulaye Amadou Moussa Amadou Sama Damande eto modi demo luggi gorko mo balle walande samduɓe sambiran gorko Ali Paate kono ndene wiyaɗimi noon ndene wi kam ko Ali Fatimata hamɓe juulde birom daali deɓe deɓel Hamada Gaye to warde e lamorgo min woni taɗum ile weccaki Samba Samburu weccaki Samba e gorode maayo Ali Fatimata reke Ali Racine taɗum amarade aljum mija Samba tan demba bintu waali jola ɗum kono ñande aram mboɗi wade aysire ɗe ay mali membiliɗe nene ko malaɗo baba ko malaɗo hay minne komi malaɗo ɗi aysire ɗe ay mali ɗe ay mali membiliɗe nene ko malaɗo baba ko malaɗo mbimi mboɗo wima fatilan baaralan jimme ñammalan amma ñumma demma ñumma ija jala ija jonkuba ngaari girɗiɗi yiiɗiɗo woturu ngaari neppuɗiɗi nayde woturu hakkere fuuro Allah Allahu taala ngaari laaram laarma mi labbiɗe gueɗe ma ko mbiɗa e ko mbimi woni gonga ko mbiɗa woni feɗade gaari ko hanma ummaɗa hiri bolumala ina talloɗo koli bukari makam koliso takkoso lolo sirajan sankajan maarajan wol kabiri kañal mine ɗeɗo komi kabiri kañalla feere kum yo lewru feere nam yaaje kum yo nangue yaaje nam dañƴo yomo dañ mo dañani yomo dañ wadde fof yokko yago min koddo farmata ragui aali koddo waya waɓe ɓofte lende o yerde e kosam o tuura nebam Hamadou Aysi dalima dow koddo farmata ragui Ali amarali jom miija dembam tan jigan hunto waali joola jinne kunta tura bañaw dukkenaɗo laagu fof ko jarumti aduna kadi waɗi jontodiral salngade jontama demba goppaɗo ɓuuri mayram Oumar yero Hamad Seydi jigan to aram Hamadou Aysi danima dow mi nana mi maayo ɗo debbo goppaɗo wuuri ñande mbalme aram sare ɓuuri goruma ngabba e murali kangol muuri gatani cali Allah e mbaydan olo leero moodi dumga e dumale sorelade suudu Allah bawe cappuli nga koƴo cemton e yerode kole madi o madi jamana dimɓe jinne kunta tura baño lukkenaɗo laagu fof en calmini dendagal yimɓe arɓe ɗo ɓe woni ɗo junggam ñaamo ɗo o rugui Babil o woni ɗiɗeɓel Abou Diop mo Piindi TV Abou Diop minama nguy kare nguy carte nguy kaaƴe nguy dingate nguy kaaƴe nammade ala muro yolilode luggal e pula ali carngale ngakali cooya e nder ndera jaɓɓe lammi kaali gila e gumbode faladama ngaran jeeri cibeeri teddiro ondaki mami joom dondu bajjel jangga fira aduna ko joltodiral hande kadi mboɗo yonte ama jibe diye sada kaaliɗo paar
amada sen jogo baydi hammadi Moussa Bou jibe diye sada kalid o wi sada yidi yolde mbarodi ada wiya dum kondol di mondol di ngala bakkan di ngalta bakkan dukkadi gum sallaadi mallaadi silsilantadi woy boggam di ko boggi Allah boggi farimata bittadi firadi mojaari nyaaya ganandi faabe jibalam kusan ta marodi adin kilanka ta wana barodi atakare lew mun bele Allah lew mun dey binna ndosa takara ngira ngabara anna yole barodo kan mamode ndiyam pofda bakere o wi sada timpo dengere nde aɗa wiya timpi ñakki filta gabo kinkinke gabata ta ñalla duna Allah duna dengeram cup mbiya ɗon pengan Allah fini ko fentora eɗen kalanno ɗoɗenerandi bala jarembala amari jiɓeɗi si ɗo sokke bala gawdi kacile gadama aloni tuddune subalɓe tuddune subalɓe adinoɓoɗuɗi baɓe yoni kuro jontami mboɗo waɗɗi makam jinne fogo ci yallante ngara yata kangan jiɓe diye sada kalidou mo sukke mbolo gawdi mo kacule gaɗa maayo o wima sa fini subaka aɗa naata e maayo ngo aɗa faddina maayo aɗa ɓe koli gaɗa jooƴe koli songante koli battante ɗi gueele ya mumin naari fara ba ɗi an tufe jukunnaɗi kambalaɗi sey ɗi makam saye ɗi gaysirima linki long elle ji falaji kolkoki ko ɗoɗenerandi bala janabala tuddude subalɓe rogi baba en liyoli kuro ɗon amadou ousmane amadou gueyi umme maɓe sarandogo jiɓeeri sarandogo babaɓe sarandogo bogara baydi ollani lugi baba en liyoli kuro allahu tare muminati fundumuti gadon kelle mbeɗe yeesam baggune jayt ko aramne tulla so gaari so jatta so nakki so tottal maayi ɓooɓi rewi no duttu kadi foga gongoto ɗo darno warni nalla wattine bonojo amadou ousmane amadou malal sarandogo jiɓeeri sarandogo babaɓe sarandogo bogara baydi min woni amadou ousmane abou amad demba jiɓeeri ndogo tego mbañ jowa huntu mbañiki caaka mbar barka mbo ɗo ko
Abdourabi Jajara ana woni lewlewal Medina Fuuta fone gande yeyni mane anore pesa matinde ma munyale yankinare woni faro ayo yamnoya Yerno Abdourabika Jambolo Hamadi Dembo Fen,
yeriye jata be sambangari ma o yerima bobolode bibiye bobolode dorogey notanam jaltaɓe sambangari ma yeri Seynu gay yeri ma Alassane Aliou Seynu gay yeri yo koye teddinoɓe o jeeya kanko kadi addi Piindi TV eɗen mbiya jarama e Piindi TV gardugol Abou Diop et délégation Piindi TV les caméraman e bani ɓen debbo jayndiyanke ngana doomo bayamɓe rima Seydi Sarr bisimilla moɗon hankadi natanen tufde mawde nde natanen cuɓolagu ngu natanen ko jeyno sababu o soɓe ñantima fuutankagal yimɓeɓe belto kono kadi so tawi ɓe mbaɗi mogoji mabɓe yimɓeɓe belto hande haɗiɓe ɗo wadde mogo ɓe mbi hirde nde ko hirde cuɓolagu eɓe mbawno wadde hotte ko kono ni ɓe jiiɗi arde bandiraɓe jiyaɓe caméraman uji ƴeftine kam jalluɗi jaam kala fandu jalboɓe weltinoɓe leñol leñol fulɓe ne toyne to woɗi ikala fandu jalboɓe weltinoɓe Bene boe biaobe Ngeobe subade Leñol gol yubamto Yiɓe leñol fulɓe ne coyne to woɗi ɗi kala fannu jalboɓe weltinoɓe leñol fulɓe wetam aɗawa men aymi eleɓe endeno yawaɓe leñol fulɓe ne coyne o micro aray aɗawa men oyinde leɓende albay yeɓuda yawayb yiɓe leñol fulɓe no coyne tawodi ɓe ngala fandu jalboɓe weltinoɓe leñol mo sukki am mola gawde kaajule e gaɗa maayo telebay lebbe hande mi safo mi haalan on maayo Hamada is jokkuri suke mono gawde kaajule gaɗa maayo jiɓeer diye saɗa kaali ɗo wi sa fini subaka aɗa wiya feere kum lewru yaaje kum nangue sajjiri yejjede jajani yalla yañanam juuɗo mbiya anta kirin ngal mata jibini kan wona jamdi wona ban jamdi guel subaka nangue go mbiya fali king falima king ha fada
jalta galle o aɗa faddino hoore ma aɗa yo fire nagatel ayni hil jilani magadallahi uddode Allah wahabu Muhammadu talju malju hildin bayna aydihim tubbu kabbu laani fadullahi mbaɗa faddina Amadou Allah ene nanam annabi ene ñamam ko waɗani Allah waɗani annabi Allah watta Amadou hay hunde jiba kunto kuti debbo mo ummanimi ngati wede mayde fadda ɗum jiba kunto kuti gorko mo ummanimi mbago mayde ɗum babu sirabu tuuɓuɗo jata jaabi je afo gatra afo tukur kamal tarake tattake mi tari bonɓe jani ummitta ko fabata ilallahi tare yan debbo mo tari mi tare yan gorko mo tari mi tare yan mi tarto mi tettake komi jambere Allah mi feƴƴatto mi feƴƴatake sukkusan mokkusan Allah ƴetti hayre mum sokke pawɓe mon komi wahat jamma bisimillahi san araman san pengal mangal udode Allah wahabno ɗo taniraɓe jiberti seydi pare babamoulak sambali assalamu aleykum balam Allah jarama on jarama cuballo daro seeɗa woro wat ko mbatta ko hirde nde ene heddi jam nde wonno wonmoɓe jimi wonmoɓe kaaɗi jam Allah waseso eyyi ono wonɓe damal ɓe jaaje seeɗa oɗo cubal ko jogoto wadde ɗo komo hunde hulɓinide kono mbiyamo jam ko gorko mo ngawle wonɗo ene luuti sar Hamada Isse Allah jarama Samba Dungel on jarama on jimi debbo mo fonde Elimane Demba finno mbi so tawi tehende yanama yo hamme maayi jimɗon ko Astou Mamadou Sy debbo mo fonde Elimane Demba sen tawi mbiyen noon sen belama kadi nawren mo banggue yumma ko bisimilla jimɗen ɗo ko Astou Mamadou Sy debbo mo fonde Elimane Demba sen belama nawen mo toon sen belama nawren mo to yummakko nde wonno ko noppi ɗiɗi poti e hoore nawren mo toon to Matam e kaggulaɗe kaggude ɓuuri kayɗe ɓuuri joniɗe o wi wondemo waala fendo woni farayse woɗɗude wolde hattade naɗede o rio Matam ɗo guray mamadou mori samba saydi muto may muna koɓeɓe samba jam o wi so tawi ñalade nde yonti Alsan Woddu ƴeewi rewɓe e worɓe ɓe jotodiri ittodiri kadi ko Samba Malal ñaawi Moussa mo Malal Samba e Siraji Samba ko kanko wi so tawi aɗa fiya feere jamma a suwa feƴƴoyde looci koyle mbiyata ko juuma ho yaama ho ko jaggumi cip ko jaggimi ɓoseede waha de dikkuru kataba nasilan kununima wara jaaliga kataba dala muna kataba ya bayyana kataba gondunomi kataba ndendinomi kala rendiɓe kalti hen anta kaba worode nano mine ñaamo worode ñaamo mine nano sahutu mahudu mi lootima e wuuro ladde haaletake wona min wona bandam wona min wona bandam so tiisi yanay bonɗo kodi subban biran subban to seytane rewi min ga ndewmi hande sili jiti jimiɗiɗi jaɓa allahu tawi sa fini subaka aɗa surmoro mbiya Allah e sira balla e sira hayɗi gogo wogode gogotoɗe gogo soɗe gogima yoɗe tallo kala tallidi yo ajo kala gajiɗi ko min jeeyi mbabba ñaami guilen ñaami koyngal juddu guilen subahana Allah so debbo ɓamani feere taari gaɗa suudu gara ha e moral he mbiya mbiɗa i fuuma mbiɗa fayi fuuma fiɗarum gojji kaaɗe ɗo aɗa